assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe ayaw pin tv bisimilla moon e robinde diaydeji garannoji moɗon kala subaha e ko weltare tan wonanta amen huccidde moɗon e kala e subaka ko noon min calminita jihnaɓe sennaɓeɓe waliyaɓe hay goto jejjitaki e caggal jettoru Allah e julde Mouhamadou Rasulullahi ko noon min calminirtu moon mone mona kala inde muɗum ene wonde mbadi yettode mum no kala e subaka Dieynaba Ndongo ene ara ɗo ene wonde banum gorko Mouhamadou Hounare Amadou Moussa an bisimilla ma mbani mba debbo pullo debbo mo jumdonde masinatore gural maysa ali gural mataw kewgal kuɓeje ɓaɗi woni ko juma towat ha jimta e kuɓeje ɗum noon sikela mi salminima so welama kadi mi nawtuma toon to Thielaw saabu ko hanki gandumi aɗa jogui koyngal Thielaw ɗum noon en calminiɓe dendagal Thielaw naɓe kono tan e dendagal bandiraɓe yeɓoɓe en kala subaka sikela no kewɗen wiide ni Pindi TV ne tawe e nder jokli windere nde kala e kuuɓal enenne kadi ko coftal kono kadi e pellital joguiɗen hono no kala subaka arde hemnudeɓe koɓe cohli ko woni humpitade saabu eɗen gandi ko humpitade ɓuuri humpede kala e saaha ala ko ɓuuri musde e aduna ko so wona humpede nde tawno so tawi a humpitima hun tan déjà ne wayno andi holko ɗum woni ko ɗum jeeyi sababu noon daariɗen ɗo kadi eɗen ñaago jomiraɗo joom baɗe bawɗe nde hokkaten kala saaha arde ɗo tawi eɗen kuccita e bandiraɓe kono kadi hokkaɓe kamɓene coftal e pellital e mbawa ko huccidde e meɗen e kala subaka sikki ala ko bismadeɓe kono haade nden eɗen mbiyaɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waleykum salam wa rahmatullahi e ko weltare wonen kam hande mi weltanimama no fewi memɗa Thielaw sabu Thielaw ko toon woni wuuro babam e mbiɗa salmina de passage ko noon calminitim jumdonde masina toro to yahama woni ɗo e dennagal miñiraɓam mawdiraɓam fof e dennagal sehilaɓam fof to gonmi mi salmini ɗumen min juurima ɗumen ko weltanade ɗumen kadi e subaka kala hande ko woni ko ɓuuri tengtude hande e diaydeji meɗen ene wayno Dieynaba hande ne jeeya ko ɓuuri tengtude ko oɗo alhaali rafi coronavirus mo ñagueɗa joni nde yaltata windere nde ene wayno Sénégal inane heɓano on vaccin mo ganduɗa ɓe memboyi ko toon to leydi Chine no jayde ɗi pini dawri e oɗo saaha kono kadi ne tawe hen alhaali jaari so mo ganduɗa ko étudiant ɓiɗɗo Sénégal najo étudiante ɓiɗɗo Sénégal najo mo ganduɗa ene majji ko ene tolno hande balɗe jeenayyi toon to Paris lamorgo leydi France ko wona ɗum ene tawe hen toɓɓe goɗɗe kono hade nden caggal roɓino jaydeji ene wayno ma en gar e ko yewti ko e toɓɓere men hono kala alarba ko alarba dawrugol mbiyen mercredi politique kono caggal muɗum ma en mbaɗ erango fewde directement e kanko mo ganduɗa ko jaari so woni on étudiante ɓiɗɗo leydi Sénégal najo majjuɗe o saaha mo yiyaka toon to Paris lamorgo leydi France hande udditudamal ko quotidien ko noon tigui nden ɗon jaydi wi ko vaccin contre oɗon boros covid 19 ɓe koliti wonde ko laamu leydi Sénégal de ina wayno dose on ɗon dose mbo chinois yidde wiide de ɓe mbaɗi commandé ko tolni e temeɗe ɗiɗi ujunere tawi ko dose mo ganduɗa kay ina fada ɗo e ko toon to ganduɗa ko woni Sinopharm ɗum ɗon noon ɓe koliti ko leydi men Sénégal tigi kañum ene wayno ɗaɓɓoyi on ɗon dose toon to leydi Chine ene tawi e hello nayyi e nde jaydi witende quotidien ello quotidien goɗɗum ko tawete hen ene wayno ko konguɗo yummum on ɗon mo ganduɗa ko jaari so woni Binta Sow o holliti wonde oɗo saaha moɓe goni hay information woni hay kabaru goto mbo ene siya fewde e makko ko yewti e majjere on ɗon ɓiyi ko debbo kene tolno hande e balɗe jeenayyi ko jayde las addani men hande nden ɗon ne arti on ɗon vaccin gam haɓade on boros covid 19 ɓe kolliti wonde ko laamu leydi men Sénégal nana e laabi walla mbiyen e piste ganduɗa ko woni toon to leydi Chine ɗum jeeyi sababu noon ɓe kolliti ko leydi men de ina gasa ade balɗe garoje heeɓa on dose mo ganduɗa kay wayni ko toon to leydi Chine kono ɗum ande gësam ɓen kay garti e famminde yimɓe hol tan ko jeeyi sababu ɓeydugol ɗiɗo kawji boros coronavirus ɓe jopima laamu ngu kono kadi ɓe jopima ɓesguji ɗi saliɓe hormade ɗen kuule kono ɗum ɓe garti e limore woni bilan hanki sappo e goho neɗɗo mbasi pittali mumen capantato e ɗiɗo neɗɗo ko tampuɓe ma balle no pofiri wiyete eɓe service réanimation kono ɗum temedere capanɗe joyi ɗiɗi neɗɗo woni kesso jeeyaɗo kay ina wonde on ɗo rafi alhaali majjere mo ganduɗa ko jaari so ina tawe hen ɓe kolliti wonde ke ɓuuri hande yontere ko majji jaari so de ɓe kolliti yiyama toon to Paris lamorgo leydi France ko l'observateur nayiri hande nden ɗon ne jayde arti e ko yewiti ha joni on ɗon boros covid 19 ko adi kala ɓe garti e ko yewti e dokkal leydi Chine jogori hokkude leydi men Sénégal ɗum noon koto banggue hono on ɗon dose gadiɗo to banggue vaccin boros covid 19 temeɗɗiɗi ujunere tawi koto banggue dose e wiide omo ganduɗa ko Abdoulaye Diouf Sarr caggal nde waɗi on ɗon tweet manam message e ɓoggui karalle kesse ɗe kono ɗum ina tawe hen on boros covid 19 ɓe kolliti wonde de ko kulhuli mawɗi yiya toon to palais de la justice woni on galle ñawre leydi men Sénégal ɗum ko caggal nde won suka debbo jagga tigui e piscine parti tigui wiyete mo ganduɗa on ɗon kay ummino ko toon to Canada kanko noon suka noon o waɗama testé positive e on tuma noon ɓe kolliti ko tolni e capanɗe jeetato e ɗiɗo o tawi noon ko
ko jagganoɓe e on ɗon e on ɗum noon dumbirdu nana mbaɗa ko witte isolement toon to hôpital Mbo Fann ina jonca kawaji contact ɗi noon ɓe kolliti wonde ne limo e jeeɗiɗo powɗi kono aɗum ina tawe hen alhaali jaari so balɗe jeenayyi hande ko majji ɓe kolliti wonde de ɗum ɗo hande wonti gueɗe juuɗe laamu leydi Sénégal omo ganduɗa ko gonnoɗo ambassadeur leydi France ɗo e leydi men Sénégal hono Christophe Bigot arti tigui e ko yewti kono ha joni e on ɗon dossier kono ɗum ɓe garti e seeɗantagal woni konngudi on yummum jaari so biteɗo Binta Sow holliti wonde ha ɗo de gueɗe majjere nde waɗi o rendinani yitere wona jamma kono kadi wona ñalawma ina tawe hen goɗɗum alhaali oɗo étudiant mo ganduɗa kay ko kemnoɗo rafi o wiyete ko Sadio Ousmane Diédhiou ɓe kolliti wonde ko laamu leydi Sénégal walla mbinni kanko Macky Sall o yaltini 120 millions e koppareje CFA gam on ɗon ɓiɗɗo leydi Sénégal najo nawe toon to Bordeaux gam safara mum nden ɗon arti e fannu goɗɗo haysino tawi ne tawe hen alhaali omo ganduɗa ko Sadio Ousmane Diédhiou on ɗon étudiant ɓiɗɗo leydi Sénégal najo keɓɗo rafi kawnide no fewi rafi ƴiye kame ƴiƴam ɓe kolliti wonde ko Macky Sall e waɗi junggo e jiifa yaltini ko tolni 120 millions e koppareje CFA gam on ɗon ɓiɗɗo leydi Sénégal najo nawe toon to safriɗo ndu Bordeaux kono aɗum ene tawe hen alhaali jaari so ɓe kolliti de wonde oɗo saaha hande eɓe garti e oɗo suka woni élève ɓiɗɗo leydi France najo biteɗo Zoé kolliɗo wonde yimo tigui walla ɓe joldini e métro goto walla e bus goto eɓe gummi e wuuro wonga ɓe nata toon to Paris ɓe keeɓi namdodirde ko heewi o andini ɗum ko kanko tigui wonno meilleure sénégalaise to banggue élève e ko yewti e kitali ɓennuɗe ɗum ɗon noon on ɗon wi tan ko yimo haysino tawi ala de koɓe jañi to banggue nden ɗon majjere kono aɗum ina tawe hen ala une e ndeɗo jeyande Vox Populi ko alhaali maître Moussa Diop ɓe kolliti wonde ko on ɗon de joppi konngudi fewde e Boun Khatab Silla lomto makko toon to Dakar Demdika o holliti kanko maître Moussa Diop on ɗon DG kesso de o saaha dognata ko oto jarawo e 75 millions e koppareje CFA kono kadi o foti walla o ƴetti seereɓe makko gam o gollinaɓe e nder nden gollorde Dakar Demdika kanko maître Moussa Diop holliti wonde de guila o yeehi manam guila o ummi e nden gollorde ne wayno ko gueɗe kantoriɗe kam e gueɗe jiiɓiɗe woni ko yiya e nder nden gollorde jayde enquête addani men hande nden ɗon loski koye alhaali nanggal omo ganduɗa ko gonnoɗo cuddiɗo mbiyen cersére omo ganduɗa ko Mamadou Diop Isaac en kalina hanki toon to gonnoɗa ɓe kolliti wonde noon ko hol tan oɗo debbo mo ganduɗa holɗo rewi ha wawi siɓade milliard uji e compte omo ganduɗa ko Mamadou Diop Isaac kono kadi e yidde hebtude galle muɗum toggude lewru mars ha nangui lewru novembre 2019 hitande maytude to nde ɓe kolliti wonde de ko tolni e temedere ko ɓuuri temedere millions e koppareje CFA ne wayno siɓama e nder compte uji Isaac ene gasa nden Isaac jafoɗon e gasa nden tawi ko toon gonnoɗa yo Allah wallu tawi andena a heɓani siɓade e ɗen ɗon koppareje ɗum ɗon noon koko yewti e vacances men ɗon janggoɓe tawi de rewda ɗon ko oɗo Aissatou Seydi kono kadi e fotude jinnaɓe mum mbiyen koreji muɗum e on ɗon fannu o saaha noon hollitama de omo rewra tan ko yewti ko e Thiaissa Yagal kono kadi e guyka wonande e gonnoɗo joom galle makko jayde libération nden ɗon jayde arti e fannu goɗɗo oɗo saaha caggal golle caggal mbiyen duuɓi 25 koɓe goni ɗo e golle leydi men Sénégal haysino tawi de ɓe mbaɗi gueɗe matiniɗi kamɓe wiyeteɓe Dakar Nave mo ganduɗa kay ko tigui ko laana portugais ji wonnoɓe kay e fewnude laade leydi men Sénégal kono kadi e jofoje toon te kaggulaɗe ɓe kollitide wonde golle mabɓe kala o saaha beddama e poubelle jeeyi on sababu noon ko e hitande mayde ɓe keeɓi gollade ko tolni e 12 milliards e koppareje CFA woni 2020 kono de on ɗon société ala ko wersi e nder hono jiifa laamu ngu so wona temedere kala goo woni 1% ko hunde ganduɗa nde ina hawni no fewi sababu o noon ko nandiral ko yuti ko e clause contrat woni caggal duuɓi ɗi mbaɗɗi ɗo ɗi ɓe goni koye gasirde golle ko ɗum jeeyi sababu noon besugol on ɗon 1% jayde ne yaño hen ko ɓuuri yajde e nder hello muɗum nayi e nder nde jayde libération jayde stade nden uddata e kala subaka ɓe gaari koye trophée des champions ɗum ɗon noon ko final hande sanga 20h toon to Paris wuuro lamorgo leydi France hakkude on club de la capitale e on ɗon club marseillaise woni tan Marseille e Paris Saint-Germain ɗum ɗon ko hande ɓe mbi ko hande noon wattata ko tolli e laabi 99 koɓe mbaɗa ko witte ko potital hakkude mabɓe woni ko witte 9e classico électrique woni classico à la française ɗum ɗon noon ɓe kolliti ko Neymar eno gasa o fetta on ɗon match kono kadi Pochettino woni on keptino kessuti ko ngudi holliti wonde de o ngal ɗon potital ko potital ngal ganduɗa ngal kay ina fada no fewi omo ganduɗa ko biteɗo hono Villas Boas kamne kadi holliti yimɓe kala ne paadi hono match gulɗo jaw kono aɗo mina tawe hen toon to Angleterre omo ganduɗa ko Paul Pogba artiri Manchester walla mbiyen fawi Manchester United e to banggue pouvoir ɗum ko caggal duuɓi tati koɓe
oɓe keɓani ardade on championnat mbo dowla Angleterre ne tawe hen ɓiɗɗo leydi Sénégal najo Edouard Mendy gardien ɓurɗo forde ɓurɗo mbiyen cherde to banggue coggu toon to leydi France ɗum ko caggal nde ummi toon to club biteɗo Rennes ene wayni ko ɗum ɗo wonno ko tongude kelle gadana Dieynaba no kala e subaka ko noon ko jayde stade heewi uddude jaydeji gadanoɗi yeeɓiyankoɓe AOP TV eno kala subaka enen gara enen gaddana rendo ngo toɓɓere hande ko dawrugol woni politique ko ɗum gaddanɗen rendo ngo e nden en dawrugol ngol ɗon gadduɗen henede ko état de siège et état d'urgence woni baɗaɗo o ñandene assemblée en ji ñandene to ɓe kaali hen ɓe cuuti hen konngui no fewi joni noon Amadou Moussa Anne hande ko namdal mbaɗanmami ko tagui on état de siège e ko tagui changegol kuule ɗe ɗon président Macky Sall son excellence yiiɗi waɗi ɗum tigui kono on Dieynaba a jarama no fewi en tout cas haysen ganda hen foof kono kam par ce que andude ko woni e ɓerde neɗɗo wona hunde wemde hen saji sikkeji ɗi gorde kono kadi ko wite wadde analyse manam yurnitade étade nadde e nder on ɗon dossier ɗum woni ko gonɗen wadde en tant que jaydiyankoɓe donc enen to banggue men haysino tawi en jii ɓe ganduɗa ko lundiɓe woni opposition en jii pelle ganduɗa ɗe ko hujjikinantoɗe fodde bani adama e nder leydi men Sénégal enen jogui kulhuli e ngal ɗon kuulal ngal ganduɗa hokki doole omo ganduɗa ko hoore leydi ndi Macky Sall saabu doole ɓurata kala ko jiɗɗa wadde e leydi ndi e on tuma mbaɗa ɗum to banggue ko wite wadde décrété état d'urgence état de siège kono kadi e catastrophe naturelle ou sanitaire sabu ko ɗum woni ko ɓeydi e ngal ɗon kuulal numéro 69 et 29 ganduɗa kay ko 29 avril 1969 sabu duttoɗen caggal seeɗa eɗen gandi leydi men Sénégal ko nden ngal ɗo kuulal ngal woota tawi jeeni on sababu ko les événements 1968 saaha nde jiiɓi no fewi ɗo e leydi meɗen Sénégal e on tuma ngal ɗon kuulal woota toon to assemblée nationale hollirde wonde ko wiyete état d'urgence kam e état de siège so ɓenni état d'urgence noon woni ko gonɗen ko hannde to banggue mboros covid 19 état d'urgence ko ɗum ɗon yaltinta ko wiyete ko couvre feu yimɓe mbawa andude leydi ndi woni koye fannu ɓennama ɗo noon ronkama hay hunde état de siège ara état de siège noon sanani heewi arde kala sa koto banggue leydi sono woni e guerre civile walla ene woni e guerre e hakkude muɗum e leydi gondi walla fitnaji hakkude leƴƴi e ko nandi hen yo Allah dandu ko nden état de siège arata hannde namdal ngal namdiɗa ngal ene jaari namdade saabu est ce que Sénégal ina jari ngal ɗo kuural hokke pouvoir hoore leydi ndi te leydi ndi wonani e guerre leydi ndi wonani e caɗele saabu en jii rafi o ɓuuri ɗo manam ɗo ɓuuri wonde ɗo ɗo ɓuuri hewɗo ɗo ɓen mbaɗani décrété hono ko hoore leydi ndi waɗana ko e oɗo saaha donc noon ɗum ɗon so tawi hande ɗum ɗon ari alay saago yimɓe jogo kulhuli ko opposition jogui kulhuli o ko pelle joguiɗe hono pelle ganduɗa ɗe ko tambiɗe fodde bani adama jogui kulhuli ɗi ko noon kadi hewɓe analyse uji to banggue politique jogui kulhuli saabu kuulal ngal haysono tawi kanko hoore leydi ndi o heeɓi on pouvoir ene gasa tawi won anni goɗɗo mo jogui tawi wona fawde yimɓe e fitnaji walla e gueɗe mbaɗe noon kono yo miijo janggo so tawi ummima ɗo goɗɗo maar so goɗɗo ari beele manande makko wonde jaajo ɓerde walla manande makko wawde ha joni hoybude par ce que en ganda on sait jamais ɗo mbiyata ene wawi goɗɗo arɗo tawi goɗɗo ko jorɗo ɓerde tawi goɗɗo aussi ko neɗɗo jawɗo habde jawɗo ƴetta foof on ɗon pouvoir ene wayno wakko ɗum wawa ɗum utiliser e dow ɓiɓɓe leydi ndi donc on fonno miijade en tout cas hono ngal ɗon kulal tade woni so yi ko ɗo accata ngal te ngal wawa momtede ene fonno miijede en tout cas ɗum ɗon kadi wawa miijede hen kono noon vraiment ene haawi en ha ɗo pourquoi ngal ɗon kuulal ina wawa wotede ina wawa ɓennede toon to assemblée nationale saabu en kewi wiide kadi kamɓe jodniɓe toon ɓesguji ɗi eɓe ponno miijade yogo e kuuli so tawi ari haysono tawi ko minen hoore leydi ndi gondi min miijo hen min jewta hen min ƴeewa hol janggo ngal ɗo kuulal e hol janggo aussi ko holɗum ngal jogorde jibinande ɓesguji ɗi mbiɗa sikki ɗum gon miijo ina manque vraiment hono yañede ha tengti e hakkillaji ɓen subaɓe dental kono wadde ko wiide ko ngal kuulal so waɗama tan hay goto anda to ɓesgulu ɗi fayi hay goto anda par ce que mi haali ɗum mbimi ko en ganda exactement hande kanko baɗɗum o ene wawi taw won anni goɗɗo mo jogui hen kono est ce que so ummima ɗo janggo goɗɗo garowo mo ganduɗa ene wawi arde e doole ne wawi wona neɗɗo mo ganduɗa ko manam ko neɗɗo ñaɗɗo entre guillemets on so tawi ari ene wawi ƴettude on pouvoir fo hutoro ɗum fewde ɓesguji ɗi te ala foti wullete taɗa woni ko kuulal ngal ganduɗa ngal koko ɓennina toon to assemblée nationale kono wadde yoɓe ƴewto koɓe mbaɗata ko no fewi e caggal ɗum ko wadde erango walla artude e majjere nde ɗo mo dañƴen ɗeɗo balɗe foof ma une semaine hande pawɗo woni majjere jaari so toon to Paris en jii ko majji ko hande nan juuta no fewi e aussi ko erango watte no fewi e aussi kadi ñagademo kanko jaari so kalto woni amon tawamo hetto yimɓeɓe walla amon yiiya ko yimɓeɓe mbaɗata ko yo feññino walla yo yaltu yimɓeɓe mbatta e makko hakkillaji walla yimɓeɓe jiiyamo dakte woni ni caɗele Sénégal fo woni ni caɗele to woni
woni caɗele yimɓe fof aduna o fof saabu kanko haalte jamma e ñalawma suba hekki hiir joni ko kanko yaratate kafe to woni fof walla to nanata amen fof walla to nanata bandiraɓe ɓesguli ɗi fof yo yaltu o hollito saabu ha jii hay yummo ko machallah ko tampi no fewi nan miijo wi ñamata yarata joni e bandiraɓe makko fof hay ɓesgol Sénégal hande ene tampi no fewi saabu sa yi kam neɗɗo kam baɗɗo fayida so majjiri moɗon ko caɗele wontan to yimɓe fof kadi ko caɗele wonane yimɓeɓe e ko noon min mbaynirtomo oɗon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV yettude jarnude on keɗannoɗo men to Camara woni Mansour Sow e Amadou Touré assistant makko ko noon kadi min jettirto min jarnata maquilleuse o woni Kumbis Babou machallah ko kanko rewi ɗo yete o waɗi fayida no fewi e ko aadi men ko janggo so Allah lamɗo jaaɓi